kam ko paggiteɗen e nder l'islam to bannge kelmeendi, to bannge pinal, ko ngannduɗaa ko koko ɓeydata. Mbela l'inverse o ina woodi? C'est-à-dire mbela won apport mo ɗemngal men addi e diine o, mbele taw ko defte mum, tawi ko to E aɗa anndi, he sahaaji so tawi ko won enen, mi haali ɗo geɗel gootel, wonde holko paggiɗen, ne naatɗen Islam o, won ko paggiɗen geɗe keewɗe. Ko Islam o noon addani en faggitaade ɗum. Gammu heen sahaaji ko heen jeyaa. Heen sahaaji hay tijani en kaagal goonga ni, hay sinno gadduɗo tijani o ko Aarabe, kono enen kam en ƴetti tijani o, en mbaɗi ɗum ko men. Ɗum kadi eɗen paggiti ɗum. Ziyaratuuji ɗi mbaɗɗen ɗi, ɗum kadi ken faggiiɓe ɗum. Ziyara firti tan ko yahde salminoyde neɗɗo, kono hankadi en mbatti ɗum pinal. Jooni hitaande fof wonti lowdi ngondi, wonti lowdi ngondi. Hitaande fof joomum en njaha, en mbaɗa ziyara, en mbaɗana ziyara heen sahaaji seerenɓe yawtuɓe, woni heen sahaaji ko ɓiɓɓe koye mumen mbaɗanta maamiraaɓe mumen ziyaratuuji. Ɗum ɗoon heen sahaaji geɗel gootel. Kono so en ƴeewi kadi to bannge seernaaɓe ɓe, mawɓe ɓe, gila e beyti maɓɓe, hay maɓɓe, won ko heewi ko ɓe ngaddi to bannge apport mo ɓe ngaddi, ko yaaruɓe tuubankoore, yaaruɓe mo, onon yaaruɓe anglais en, Angleterre ɓe, kono ngaddaani ɗum e ɓamtaare ɗemngal. Eyi, aɗa anndi min, njaarumi anglais kono caggal ɗum, kono min. Eyi, ko arabisant. Ko mi arabisant. Ko mi arabisant tan gontuɗo. Eyi, aɗa anndi, won ko apport maɓɓe, won ko ɓe ngaddi haa heewi. Won ɓe ngannduɗo, won ɗo ɓe nganndi, ay, eɗen mbiya ajam. Won ko ngannduɗaa ne wonno waawde ɗemngal jananal haa walli foon geɗe keewɗe e weeɓaani. Ɗum waɗi heen sahaaji kamɓe, won e maɓɓe heewɓe mballifii jimɗi keewɗi, mbinndi ɗum koye alkule arab, ɓe mbii ɗum, ɓe inni ɗum ko ajam. Ɗum ɗo fof noon, woni heen ko beyti. Won gooto jaarnooɗo e Seyku Umar, oon winndi ma won 2000 jimol. Jimol ngol fof noon koye pulaar, kono koye alkule arab waɗa. Eyi. Ɗum ɗo ko geɗe keewɗe ɗe ngannduɗaa, ɗum to bannge coñce, to bannge njimri, en paggitiima ɗum kamɓe jannguɓe Islam o. Paggitiima ɗum, mballifii en defte keewɗe, mballifii en jimɗi keewɗi, ɓe inniri ɗum ajam. Kono ko ɓuri heewde men noon enen heen sahaaji, ko e arab o tan, won seeraaɓe men mawɓe winnduɓe e arab. Kono ko ɓe mbinndi ko heen sahaaji janngetaaka hay Fuuta. Fuuta kay ko janngetee toon ko, ko ɓuri heewde ko, ko sawa ɓe mbinndi tan. Defte seeɗa janngeteeɗe ɗon ko defte ɗe Alhaji Malick winndi, ko wayno Mimmiya, ko wayno Nuuniya. Ceerno Alhaji Mat Bokar winndi heen geɗe, kono konko o winndi koto bannge coñce. Kono won ceerno mawɗo binnduɗo ko heewi e ɗemngal arab, kono janngetaake Fuuta. Wono Ceerno Moussa Camara Ganguel. Cheikh Moussa. Oɗo ko winndi ko, ene wawi waɗde fayida to bannge dartol, to bannge pinal, alaa ko ɗacci e pinal Fuuta. Kono o janngetaake Fuuta. Won sababuuji keewɗi noon. Oɗo ko winndi ko ene foti janngeede, ene foti anndeede, ene foti hay watteede e ɗemɗe men, ɗemngal Pulaar, annde tigi rigi. Kono haa hannde yimɓe nganndaa, min no ngonmi Fuuta nde meeɗa nande Ceerno Moussa Camara Ganguel, ko ma njaltumi nde nganndumomi. O winndi ko ɗi heen won wiiɓe ko jettooje ɗe, heen sahaa o yettata ko Camara, o yettataake Kan walla o yettataake Ly. Won wiiɓe alaa, ko Qaadiri wonno, o wonaano Tijaani. Ay, o wonaano Tijaani wonno, nde wonno ko Tijaani en kaka leeri ndi hankadi. Geɗe keewɗe Fuutankooɓe wonnooɓe Qaadiri heewɓe ngacci laawol Qaadiri paati e laawol Tijaani. Ɗum ene jeyaa ko ngannduɗaa ko ɓuri heewɓe wiyde ɗum haɗi mo anndeede Fuuta, ko ɗum haɗi defte makko janngeede Fuuta. Ko defte janngireeɗe Fuuta kam, heen sahaaji ko deftere nde ngannduɗaa ko Aarabeeɓe mbinndi. Mintaaji 6 keddini en e yeewtere nde. So aɗa joginoo tan tonngol kuuɓtidingol ngol aɗa tonngana min deftere nde, Islam e pinal Fulɓe, e binndanɗe potɗe ƴoogeede heen, ko holɗum? E aɗa anndi, goo, ko adii fof, yo neɗɗo anndu diine mum. Sabu a waawaa rewde huunde gaa gaa anndaa ɗum. Te kadi ena weeɓna neɗɗo anndude diine mum, janngu ɗum e ɗemngal ngal muyni. Ko mbaɗataa duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4 e ɗemngal jananal, so a waɗi ɗum hitaande wootere e ɗemngal ma faamat. Ko ɓuri heewde e ko janngetee Fuuta ko, walla e ko haaltee diine to bannge Fuuta, seernaaɓe ɓe ene kaala ɗum to bannge Arab, sariya o e hoore mum. Sinno suɓinooma heen tan ko ɓuri heewde. Mi sikki Ceerno Jalaluddin ine jeyaa e yiitanɓe ɗum solution e nder duɗe anndu diine ma. Ngannduɗaa ɗo e deftere Lakhdari, Risala e fof, o watti ɗum, kono kadi janngate e nder duɗe ɗe ni, koye ɗemngal ngal tan taw wona sodorde. Ɗum ɓuri yaawde. Ko waɗi ko Madina Gounass, mi haali, mi ƴetti damal no wooruno, mi waɗi Madina Gounass, to bannge Pulaar o, eɓe tinni heen tigi rigi ɗum, ɓe paami wonde e ɗemngal ma ko sodorde ganndal. Ko janngata e ɗemngal Arab, walla ko janngata e ɗemngal gonngal, so a janngii ɗum e ɗemngal ma, ɓurata yaawde. Kono ɗum noon firtaani kadi wonde yimɓe potaani janngude ɗemɗe goɗɗe. Mi haali ɗum ɗo e Madina Gounass fof, e tinnaade to bannge diine, to bannge Pulaar o, ene Farayse ene foti jannge toon. Haa ɗo tolniɗen hannde ɗo, ko Farayse laami leydi ndi. Farayse ene newnana en anndude geɗe keewɗe. Heddoto kay ko janngude Farayse nde, yo yimɓe njanngu Farayse o. Wonaa tan sabu Farayse o, alaa, yo yimɓe njanngu Farayse o, sabu ganndal gonngal heen ngal mbatta ɗum e ɗemɗe men. Sabu, so a diine o kadi riiwaani wonde yo yimɓe njanngu ɗemɗe goɗɗe. Won ɗo Nelaaɗo wi, "Utlubul ilma walaw fi Siin." Njehee ɗaɓɓoyee ganndal hay sinno ko haa Siin, Siin kay. Wonaa seeɗa e Quraana janngatee toon. Ɗum ɗo fof noon ko yiɗde hollirde tan wonde yimɓe yo tinno. Ganndal, so yimɓe njanngaani, mbaawaa yaarude yeeso. So yimɓe njanngaani, eyya, keedata ko caggal. Won jimol am ngol mbiimi, kala, eyya, kala mo teddinaani ganndal, hay so mo alɗi, haɗataa mo heedde caggal. Ɗum ɗo ko gooto e sababuuji yiɗde hollirde wonde alaa e sago kala ganndal baawngal wonde, foti ko to bannge diine, walla foti bannge aduna, yimɓe ene poti janngude ɗum. Geɗe ɗiɗi ɗe njaadata. Wiyde tan yo yimɓe nduuɗo aduna, ɗum ɗo wonaa huunde moƴƴere. Sabu kala duuɗiiɗo aduna heen, so a laakara mum heewaani feewde. Geɗe ɗiɗi yaadata. Yo yimɓe nganndu, yo yimɓe njanngu diine o, kadi yo yimɓe njanngu aduna o. So yimɓe mbaɗaani ɗum tan, yimɓe tampat. Ɗum ɗo, alaa e sago, eyya, jannguɓe ɗemɗe keddiiɗe, onon e ko nanndi heen. Ganndal ngal paggirɗon e ɗemɗe goɗɗe, yo yimɓe ƴettu mbaɗ ɗum e ɗemɗe men. Yo yimɓe nganndu koye mumen, yo yimɓe nganndu en ɓuraani hay gooto, kono hay gooto ɓuraani en. Safalɓe ɓuraani en, tuubakooɓe ɓuraani en. Kono noon, so tawii en njaggii wonde en ɓuraaka, alaa e sago nganndin yimɓe ɓe wonde en ɓuraaka. Holko addata ɗum? Taw wonaa wii tan min ɓuraaka. Min ɓuraaka tan njooɗɗaa. Ɗum hay dara firtaani. Addata ɗum noon fof ko janngude e wittude. Ndaroɗaa tigi rigi, so goɗɗo addi huunde, aan ne ngaddaa huunde. Kono wii tan min mi ɓuraaka tan, tawa aan hay dara feewa, hay dara o feewndaani. Ɗum hay dara firtaani. Ɗum ɗo ene jeyaa.